bandiraɓe julɓe endam l'islam on calminama inde kono kadi on manama e jettode sikala ziyara meɗen mbaɗo toon to leydi Guinée Bissau e wuro wiyete Ngongabu hikka kadi Allah tawni en ziyara o waɗante on ziyara ko ceerno Ismaila Dia gorko fuutanki ummiɗo ha toon e Fouta to wiyete wuro Molo yaari noon e nder leydi Mali ha e Guinée Conakry joɗoyi to e nder leydi Guinée Bissau oɗo ziyara koye yamirore ceerno Alhaji Mouhamadou Boun Saïdou o fuɗɗima ko ɓooyi koyno wona joni duuɓi 7 omo jokkodiri o dartaki ɓesgu ceerno Ismaila Dia wonɓe ɗo e Madina Gounass e wonɓe toon e Ngabou e julɓe kala ene notito e oɗo ziyara ñande aset 15 lewru jeegomiri hitande ujunaje 14 ummama ɗo e Madina Gounass fewde toon e Ngabou tuma nde yetta tawa ko jatigueɓe ne jaɓɓi juula takosan futuro kam e gueeƴe hirde almuɓe waɗi tawi kay ko jaggoɓe jamma o ha weeti subaka mum ɓawde hasita waɗa silkal Qur'anil Karim e kala hitande ko noon wowi waɗede en kettoto ceerno Siraji Dia o haalana en holno gueɗe ɗe jarno julɗen ɗo takkosan gottiɗen gaynuɗen poftiɗen ha kotoro yoni julɗen kotoro mbaɗɗen wasiba gaynuɗen poftiɗen caggal muɗum kadi ha ɗum ɗo hirde nde kalduɗen nde yonti puɗɗiɗen hirde nde tuggude 1 heure ha 4 heures jamma eɗen goni hen eɗen gondi e hoɓɓe meɗen Mouhamadou Fous kanko musidɗo mo kadi wiye ceerno Ousmane wonɗen e hirde heɗen mantanilaɗo sallallahu alaihi wa sallam eɗen jangga missuji Qur'ana wonɗen hen ha 4 heures dartinɗen mbu'iɗen poftiɗen ha salatuji juulɗen subaka kuccuɗen kadi e wasifa gayɗen wasifa o kadi dartinɗen kadi kasitiɗen caggal nde kasitiɗen kadi jaaɗen poftiɗen kadi ha 10 heures ƴettuɗen silke Qur'ana Allah waɗi silke Qur'ana o yettinimo joni joni en duƴima Allah addani kadi e nder hen kadi hoɓɓe kadi sarifaɓe ɗiɓe ono sari ko Cheikh Mouhamadou Saydou ono ɓi ceerno Saydou oɗo Saydou Haydara Darou e Ousmane Ceerno Ousmane Ceerno Abdou ɗumirawo amen wi Abdourahim kamɓe garde ɗum joni e ñalawma he Ali Ba ɓe garde Ali Ba kadi ɗon ko joni ɓe tawi Allah waɗi ɓe tawi ko timmini deftere nde ɓe jangti lawol mabɓe enen ne bismiɗen ɓe kolluɗen ɓe kadi ko jaari tan ɗo joni so Allah waɗi kadi en gayni ɗo kadi en gottima ganiɗen juuɗe tisbaɗo koto rawdato so tawi Allah newni so tawi heƴani kadi juulen toon takkosan jokken toon golle ɗe kadi ha no wowno waadi ni ha hedde futuro walla ha juulede futuro duwoɗen garten o woni ko jaari toon e golle ɗe holko woni moƴƴi koye anniyaji ceerno e anniyaji jinnaɓe meɗen ɓe e yamirore ceerno e yamirore jinnaɓe meɗen ɓe ko hen gila puɗɗiɗen ha o yetti o saaha joni koye jamiroje mabɓe gonɗen dogde koye dowuji mabɓe gonɗen e bartinorade e sembinorade e fof meeɗa fof e hakkude jinnaɓe men tan e senaɗe meɗen ko hen lombiɗen eɗen jetta hen Allah nen no fewi gila puɗɗiɗen ha ay yetti o saaha joni eɗen jii hen nafoore eɗen jii hen newoyaji keeriɗe eɗen jii hen balle keeriɗe immade Allah waade barke Allah barke Allah sallallahu alaihi wasallam barke Cheikh Ahmad Tidiane barke jinnaɓe meɗen eɗen jetta hen Allah no fewi kadi en jii kadi e keeɓi hikka kadi e oɗo ziyara kadi en keɓano e zéruji ɓennuɗi eɗen ñaaji Allah kadi ha hande kadi Allah nawran en ɗum yeeso tabbitinan en ziyara o simbinan en ziyara o simbina waɗoɓe ɓe simbina darotoɓe ɓe simbina dendagal yiɓɓe musidɓe ɓe ɗen notitoɓe fof ɓe ɓeydi notitade ɓe ganda hunde ko yamirore Allah ene laaɗa moɗo yamiraɗo seeraɓe meɗen yamiro jinnaɓe meɗen ɓe eɗen ñaaji Allah yo Allah nawru ɗum yeeso enen fof keeƴen hen ha fof leydi fof wata notitade Allah waɗi kadi ziyara o kadi wona sababu kumtal haaji leydi ndi l'islam o yaaja hen ɗariqa o ne yaaja hen jokkere en ɗam nde yaaja hen heeɓo hen fof so barke Allah e barke ziyara o e barke ceerno Ismaila Dia mbaɗɗen kadi ziyara o caggal nde juula tisbar umaɗon fewde saare hokko tawi ko juuroyade rawda ceerno Ismaila Dia nde yetta ko adi fof ko toon to rawda to yaha juura arta waɗa silka Qur'anil Karim e Yasin 49 jewte guurde dahmude mbaɗama
e tawtorede seere mbe heewɓe bandiraɓe rewɓe ɓe ne keedani hen caggal e oɗo ziyara. ceerno Ismaila Dia ari ko ɗo e oɗo nokku omo leldi e biyeteɗo Gunjur taw ko kanko arnoɗo wonde sababu tubnu ɗum Abdoul Dia. hande subaka Allah addinɗo e dow jaam e to wuro to en kirdi noon en gari ga en juuli ɗo Alansara hade min juulde Alansara taw gadiri ɗon ceerno Basiru gadiri ɗon ko silke Qur'ana taw gadori ɗen mais jannguɗen Qur'ana ha timi deftere min kadi silke Yasin tafanna e goo Yasin du'anade l'islam o e du'anade dental e du'anade dental juuɗo to wawi wonde aduna hen sababu no muuji muɗum noon ko jiyaɗo Allah ɓeliɗo ɗo wiyete ceerno Ismaila Dia on woni sababu gargol meɗen ɗo hande e ko yettude Allah noon dendagal dente ɗe fof notima ila Madina Gounas ha Guinée Bissau ha Guinée Sékou ha Guinée Conakry dendagal dente ɗe fof notima ɗo alhamdulillah rabbil alamin kadi eɗen jii ɓeydare kadi hitande fof alhamdulillah rabbil alamin eɗen jiiya ɓeydare ha la siyama noon kadi oɗo kadi ziyara kadi eɗen jiihen ɓeydare ɗe en jiyatano ko yettude Allah ceerno Basiru mataw ko somi tawi mi faami namdal ma elle ko ɗum ɗo naniɗa kam inchallah. eyi kanko ceerno Ismaila Dia aɗa wawi artande min hen seeɗa tan e holgonɗo ceerno Ismaila Dia e ko nandi hen. eyyi ceerno Ismaila Dia ko goto e jeeyaɓe Allah immi wuuro Molo jeeya ko wuuro Molo Fouta sono immino gila woni suka mo gayni janggu tan o yeehi mo yaha noon o ɗanni ɗanngal l'islam eyyi mo waɗa da'awa mo nodda yimɓeɓe e diine l'islam kanko ko ɗum ittima Fouta nayimo Guinée nodduɗo yimɓeɓe e diine l'islam ko ɗum nawnomo toon eyyi caggal mum noon omo yirlo ha o nani dille oɗo jeyaɗo Allah biyete ɗo ko Gunjur ceerno Basiru mataw en daɓɓa nafawo tan kanko ceerno Ismaila Dia ko wuuro Molo naajo wuuro Molo immi ɗon woni nokku makko wuuro Molo ɗo honno o immi ɗon gila o heddori taggatagal mo o naati e Guinée o noon omo waɗa da'awa mon yimɓe e diine l'islam mo yirlo e Guinée he noon omo waɗa da'awa ha alkisa Allah nannimo oɗo jeyaɗo Allah gonɗo ɗo mo leldiɗo o wiyeteɗo Munjur o ari noon ma taw yette tubnude on e nannude ɗum e diine l'islam ɗum woni sababu keddagol makko ɗo kono kanko ko jahowo tan omo waɗa da'awa ɗum wonno golle makko ko ɗo kadi e Guinée Bissau kadi ɗo e Guinée kadi Allah waɗi o dañi sohnajo o resi ko ɓi kala makko falahi o fuɗɗori dewgal kanko ceerno Ismaila Dia eyyi ko ɗum woni sababu gargol makko ɗo hokku mawde o leeliɗo sakkitore men ceerno Alaji Masaydo radiyallahu ta'ala anhu noon ko on yiiti rawda o sakkitore makko o wi rawda o wurtini yimɓe ɓe mbatta arde ɗo hesɗitinde juurademo e ɓeyditorade mo e duwanademo e ɓeyditorade mo ɗum woni sababu gargol men. oɗo ziyara taaniraɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam meeɗa hen hedde caggal koɓe tawtorteɓe e nder ɓen taaniraɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene woodi mabɓe ko taaniraɓe ceerno Ismaila Dia Sarif Tidjani ko goto e ɓen tawtoraɗo ɗo ko ene wona joni duuɓi 5 omo ara tawtorede ndeɗo moƴƴere Sarif Tidjani. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. no mbirɗani oɗo ziyara ina nde puɗɗiɓe arde hikka watta duuɓi 5 o addi kam e duuɓi 3 alhamdulillahi rabbil alamin addi amen ɗo notade noddagu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam arde humpitade gueɗe ɓeɗo waliyaɓe wurtinde gueɗe mabɓe barkironaɗeɓe andindeɓe yimɓe wondem rôle moɓe jouwanno moɓe joguino darde nde ɓe darnino l'islam wurtingol l'islam sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam oɗo jeeyaɗo Allah biyeteɗo ceerno Ismaila Dia eɗen gandi ko wuuro Molo to Fouta ko jeeya kono ko ga o woni ko waliyo Allah ko ganndo daraniɗo l'islam ha wurti e juuɗe jomiraɗo makko neɗɗo noon waɗo hono makko ni gueɗo mum fotaka accirede noon ne fota yuttede ande gueɗe makko ɗe fof wurtine wuure saabu ɓe mbi hayso tawi a nandani e ɓen moƴƴuɓe ɓe hayso tawi a wayani no ɓen moƴƴuɓe ni nandintino e maɓɓe sabu nandintinade e moƴƴo moƴƴere taw woni tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu kadi ɓeɗo ko yimɓe moƴƴuɓe jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa minen fof miɗen jetta Allah komin taniraɓe nelaɗo Allah ko
kadi komin taniraɓe makko ko teddungal ngal Allah waɗani mo kono kadi ko teddungal ngal Allah waɗani amen minen wondema komin taniraɓe makko kanko wali Allah jokkuɗo e laawol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam mo ganduɗa o abbino ko aya alqur'an mo anda sifori hono makko e adiɓe mo ɓe ulaika alladina hada Allahu fa bihudahu muhtadi wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah o aya elle koye sifa makko jippi kanko ceerno Ismaila Dia man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah kanko ko ɗum heɓimo fami fero makko ngo sabu Allah e nelaɗo mum sabu so en daari sabu yaltude makko immade mo Fuuta arde mo ga ɗum wurtini gueɗe kewɗe hayso tawi hewɓe tinani wonde makko kanko woni sababu muɗum kono kam arde mo nde tan wurtini gueɗe kewɗe e makko nder ga jalbi diine o alhamdulillahi rabbil alamin saktima alhamdulillahi rabbil alamin woni alhamdulillah minen ɗo miɗen gaari dental sirifaɓe taniraɓe makko kanko fuɗɗorde sirifaɓe Darou Hijratu sirifaɓe Medina Gounass miɗen gaari ɗon miɗen lumti sirifaɓe woɓɓe hewɓe sirifaɓe Guinée Conakry taniraɓe makko nan toon alhamdulillahi rabbil alamin omo taniraɓe nelaɗo Allah hewɓe alhamdulillahi rabbil alamin ko yettere Allah mawde woni alhamdulillah ala ko wodani en sona en yettu Allah ala ko wodani en sona en yettu Allah enen dental Sénégal naaɓe yetten Allah no feewi ko men ko ne timmi ko immi e men fayito e nokku goɗɗo kadi ne timmi alhamdulillahi rabbil alamin jetten Allah no feewi kadi jetten Allah enen dental Medina Gounass jetten Allah no feewi kala no jettirɗen mo noon yo gandu ne famɗi Allah ne waɗani en fof jeddi men ɗe ha timmi heddi noon ko tinen faamen neɗɗo noon sa tinani hoorema a famani gueɗe ma ɗe sa hendaki ɗe a heɓani ɗe a jaggani wota tooñ goɗɗo la talumanna illa nafsak wassalamu aleykum wa rahmatullah julɓe umrima banggueji ɗi kala gam notitade ndeɗo moƴƴere leydi Sénégal Gambie Guinée Conakry tawti Guinée Bissau dental ngal heedan hen caggal nde tawno ɗeɗo ko golle alliyankoje ko ɗum saabi mo jiiɗa kala tawata koyne welti oɗo ko jimowo mawɗo gandaɗo Mouhamadoul Hafaz aranten koye hollidde weltare mum e ɗeɗo golle e kadi wonde makko gadanol tawtorede rahmatan lil alamin sayyiduna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd ko noon seydi banno mbiɗani e hoddirore Allah ko hikka woni laawol am gadigol arde ɗo e Guinée Bissau arde ɗo e Gaaɓu arde ɗo e saare wiyetede kadi saare Oggo hokku mawde taw woni sababu o ko ziyara juuragol khalifa meɗen hono wiyete jinnaɗo meɗen Seydi Ismaila Dia omon leeliɗo ko waliyu Allah timmuɗo wonno ko yettere Allah no feewi ko yettere Allah no feewi e weltare kadi e weytare saabu gila hankin nde yimɓe ngari julde tan no wirda no janga Qur'an ɗum tan woni golle kadi waliyaɓe hono yiyete seeremɓe tedduɓe seeremɓe mawɓe wona Guinée Conakry wona ɗo e nder Guinée Bissau wona to e Casamance ha Madina Gounass halifaɓe mawɓe fof ngari rendude ɓen kadi hono balɗe ɗiɗi no rewda mumen Allah ɗum tan ko moƴƴere moon ɗum ko ɓuural manggal eɗen ñaago Allah ko duwa ɗo fof yo Allah jaabin yo Allah okku en barke halifaɓe meɗen leeliɓe e halifaɓe meɗen wurɓe Allah okku en barkeji maɓɓe kala ko mbaɗɗen ɗo e duwawuji moƴƴereji ko waɗa ɗo koni golle ɗe gasi duwawuji mbaɗama wirdu nanggama julɓe kala goppitama ziyara o gasi e dow jaam Allah rokkino en tawede hikka yoruko en tawede mo wuuri enen e julɓe kala hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas Ismaila Dia la ilaha illallah waliyu Allah la ilaha illallah kan janginde la ilaha illallah kan ardi moƴƴini la ilaha illallah o